Pili TV koi dani unen BM Pili TV. Pili TV dani unen BM Pili TV. Pili TV dani unen BM. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mi salmini bandirabe musibe teddube wobe yebde ayawo Pini TV. Oron ganni do gondon e to gondon fof wantoro do tawi on don salmini on chalminaade teddudi gondude needi. Tiagal yettude Allah non e julde gido mum sallallahu alaihi wasallam. En chalmini dennangal bippulu fof kadi emin ban ma julmo wuri ne wonno gila jula ha joni min kebani fartangde arde wadde emission ngam halude bandirabe donc emin bi on yen julmo wuri yen battuni mo wuri taw eden beedi en gussake ko webani ko de wonno halde tele webani ar waawi halde kongol taw hon joriida e der salmu taw henanaaki dum taw anatinani wadde atoni mo katinani donc emin jarlo bandirabe fof min jarlima minen min jaafima e bangamen min garti kadi no min gono wadande on emission mon comedy show nde wonno ko non tan bimi on kala do mogiyanke woni wala kala dillo way theater min do bawda wonde windere nde fof ne jareni mi sono so jolde lana wala so jolde avion wala sa taccude maaje ngam yilade ma aduma do bandira fulbe be njima min ko dum woni ngojam hade min garde non e theater o nde wonno oron gandi hon hendu wotur rewno do de to tawuji oron gandi onon yebiyankobe pindi be oron gandi telemen pindi tv ko warno do pirate donc min perti aboneji kewdi ko min perti ko non min pawi dum e juude fulbe fof de wonno pullo kala ko yidi wadde ma wat kala do yidi yetto yaade ko yettoyto dum ala ko neddo wa hen donc emin wi bandirabe yo beedu wadde abone beeda wadde abone donc kadi balla wado bade soutenir tele o on Pindi TV mi wasa wodoyde kadi mi artay invité mum da Marco invité mum baddo faydo hono Abda DIOP han odo gorko machallah fotino adde do boy kono ko hande Allah hoddiri donc mi wasa wodoyde odo gorko tan mi salmina mo no feewu kadi o salmina bandirabe Abda no badda ey yemiyankobe Pindi TV on jidabe jidabe bibe yumma be fandare on terminam on minama on minama woni gongo do biyeddu mo woni Aisha salminama yettama asalmitama Abda ne wonno odo plateau ko plateau ma kadi modo hal non odo biddo gorko hande ko odo jaggi jungo Aisha won der modo wada sem de garmi legal mabbe vacances tawmi e bidjogi ton pengal baba mal wana ko non wonno de wete noko dande leñol pengal dande leñol garmi non mo woni juddi ciéri waawa halde plan no feewi ni kikire fof e ben jogno ton troupe balé e ben gama so mi juumaani Abda nden ko sem de tan badanno mi ha ey ko gonga ay kolon ane wonno booyi non mi yejjiti hitande mais ko gonga gila won tukale donc da aranno legal amen den min kodno ko yebbal asigna donc min non ko min fan suu bab mal min gonno ha troupe amen ni min gindirno dum ko dande leñol donc di mbadno dum balejen théâtre min meddi wadde invité dande leñol nabe ni kambe fof be ngari bab mal arano ni mais on nelino kam fof be ngari donc gila den bandu eden liggodo wada dada yurno ar doga de yurno doga hande garmi fof hande gartuda fof hande jidda théâtre fof e ko don amour théâtre ardé yam de passage mi salmina mawnam debbo hono aissara boudi han ko to makko njahamno mi vacances donc sobe piitan mi doga o yulo kam ala fono watta al aissa huuda o duka mi yaha mono ton mi ama mi hala poular mon ton ha 20h mi arta machallah do don amour théâtre poular natré yam ko don yiddam e théâtre poular natré yam donc Abda ko mogi yanke mo ganduda ko mogi yanke boodo e leñol gol kadi ko njuddu jeeri e gandi Abda hay pular mum ni yara non ko mine makko nandi kono o mo yidi pulagu ngu kadi o boyi hen kadi ko dirigeant kadi o wonno so mi juumaano ko arno president dan leñol wana e groupe on don machallah e be kewno ka habiba en cillo si en cillo mi so mi limti dal mi juumat eden jogi noni hay serer goto tenin sarne wonno hen serer ne hala pular no kaldirten pular ni joni garten sede dande leñol njubbonay en sede dande leñol garten e théâtre pular
tay mi alje anjer non be paare be ci ko daane la ñul groupe baba maro nono min jogino ko troupe théâtrale et ballet min inirum daane la ñul puisque min jidno baba maro bien vrai que commune juddu jeri ko no biida ni min jibina ko kolda min mawneri ko dakar donc heewan ko min jehi fuuta ko joni ni min puddi yaade mais ha joni tan ko yettere allah daande la ñul wonno ko association tan haal poula rebe association culturelle mawdo mo ganda mamoudou gadio en wadbe fonno gonno ton donc min bari hen profito ngam jellide poulaago bien vrai que poularam regaaki no mais kala ko jellite poulaago tan so dilli tan min beden hen mi jingat ko dum nanuno min hen mi mbado do théâtre uji mi mbado baleji jamma mi mbado lambaji e fof donc min jirwini legal gal min kolliti heddi leñu leñe keddide gonbe don be min kollibe poular no dañi do place ko dum burno min hen nanude en wadi valeur donc min jaltini valeur poular gondo dono min kollibe min meedi wadde goto journée culturelle ni mawdo min inir dum baba mal de boyi ay baba mal arano mais o nelino hewbe e groupe dande le ñun ngarino ilon en ngarino donc affaire dal jirwino ko ngarten e théâtre parce que abda min ji may théâtre ci kewdi surtout théâtre ju boyi di gelay tan tafa ndaw tim timol han rendo turum mon kesso kadi no wiyete no turum mon bu cakki don waddo mi yima dalé turupaaji kewdi ko gonga ina laawi donc enen bi dalé Aïcha turup kam joni presque yengi hebe ngopi turup joni ko casting watte tan yette da joie dum wadi parfois ndiya kam e série ji kewdi donc mi jui do e série kewdi di pindi jeewo en yalla galle amadou en gaynaamo ni be jeeno e windannobe dum be donc après aussi mi ligodi me tafandaw donc mi ligodi me telemen mi nawitona mi suwi e nawligu ibu donc après série ji kewdi kadi mo yima kadi théâtre djofu e don mami arane don joni min badi aussi adibil adi mbadi ko heewi poular donc xadam nadde djolfu be taw tor puisque il faut que kalen e poular o sera mbede yetta Allah mbede yetta tafando mbede yetta demba kobor surtout puisque sa djewi premier film am en poular poularam rega kino donc sumin juwi mi djumi min mbet yebi arit sabi ariti camera di mi namdo demba kobor nde dane no wete poular o halna kam min kubba camera di kadi min jua ko don aussi burmi jangude poular bon ko biida ko e djolfu be aussi ko gonga puisque ko don ngadorimi min ngadorimi ko théâtre en wolof bammi formation théâtre non non pastef pastef ngalano les banlieues mais le journo et banlieues arts mo yembal mais ko min wonno dirigeant pastef d'accord pastef wonno troupe le burno do mawnude e yembal nord min wonno metteur en scène pastef mais ekine djolfube gumbe gonmi moniteur aussi en wolof khal poular jangudo wolof xanu jangina djolfube wolof dum non fof ko ngam jingude hollude hande khal poular buri wadde riche khal poular no wadi riche khal poular no waw jangindo goddo mais goddo hewan ko waw jangindo khal poular donc dum don fof en wodno don après non pudimi gandumi jeyaka to ndiami ko khal poular be non ngartumi jippimi comment dire poularo mais mi jui aussi ko hewi en wolof mi jui en français mi jui hay en anglais avec des nigériens inchallah no kango ko jomtan kadi ko intellectuel kono gënël gotël gam abdou mouride ndiawte hen parce que an abdou ada yidi ko wébi an abdou théâtre mani wébi an ko wébi tan jouata monsieur madame hein wonde ministre wonde député jolde auto wonde cravate andal abdou min mi meeda yidama tan e rôle mo ganduda o do rôle dal ko rôle mousto ga wala ko rôle miskino wala ko rôle kamner an hayso neddo noddi may din rôle ñaar ko sabi dum an ka baddo opté non mais hedo tan mais ara fedo an ka baddo opté gonda artiste mais artiste foto wonde ko polyvalent joue bangeji fof mais an ya rew ngodo sengo tan biya opara ko sabi dum hol sababu be sikki aisha mo anda kam wiyata jinni ko ko wiyedi puisque min komi formateur en théâtre populaire hitana fof mbedo wada formé 33 metteurs en scène en théâtre populaire donc pour dirim ko théâtre populaire pour dirim ko njalni ko pour dirim ko tout donc hande sa wi mbede yidi ko webi djumat peut-être ko tioxlu do kam o yidi o do casting parce que mbede yetta Allah aussi machallah ko mi bureaucrate andal andik to ligotomi
donc to ligoto mi do namdo to ko parfa ko costume ji cravate ji joni so neddo jitti kam pour yomi jou min ko chom cham gaddan mi mimi lubata ko mi jouira dum non ko chom cham gaddan chom ci di jogi mi di donc dum jouti mi tawa producteur ko dum yidi mi jodu mais ene heewi filmoji jol fube di ganduda jodmi hen ko be borni kilotel na mi nata e non min mi yebal filmoji jol fube ko haal filmoji haal PUULAR kaltem ko hen kaltem okay bandira ben baawi seeda dem so tawi kadi ko mbiyan mi ko wana ko on baawi waddi do me commentaire Abda min kala théâtre mo jimi Abda Abda na wadi si si ça va tu vois de quel fois je me chauffe okay don mi tu vas voir de quel fois okay lutu len don puisque mi wima an ko affaire tout bankagal affaire de boss affaire de yare de wada dohan rewbe yodbe han jolde auto dum dal bon en général min ko jumi PUULAR ko hewan hen ko njeymi wana min windi wana min jey ko neddo jiwata ye wada lancer casting wi hol baadu jiwande kam dum do ewa anda be do way dum jude mi jiwona dum donc wana ko ganduda ko min watta dum imposer que français one mi halnima jon joni so mi yidi no halde PUULAR a 100% wawa wonde te koreji men njimbe de foti ko do njambe de foti jude so mi jogiri fuujade mi nan hen wala fo parce que ko dum nanni kam hen donc costume ji cravate ji aussi ko won aussi côté mo ganduda ko jingude holide PUULAR no wadi valeur eden puti nyantade hande bonen costume ji cravate ji yengene ascenseur ji dognen auto ji men kolliten wodo be film ji no mbade non be buranen vraiment donc ko dum budata nanude en hen ok question nan do ok ko dum budata nanude en hen dum kadi pardon c'est ça parce que eden fulbe ken yontade c'est ça kala ko nodda den eden noto ok sa noddi en nyantu daga taw en to sa noddi en kadi e goddum kadi taw en to c'est ça donc est-ce que mon gadduda o min mur yaadi hen parce que kono biida ni tan ma e gande min enen kat fulbe ma sha Allah kar ko neddo way noddude ma taw en hen joni an est ce que pari wadde hande Abda comme ça joni sa totam rôle goddo taw comédie ar bonno chaaye dum do est ce que dum sa totam dum ma waddu est ce que ar wawi dum an so be do way wala mi wawa adandi hen min mur andi me yewobe en jaadi tourner mi bornima chaaye bad mi tengade bornima sudatma jumi mogo jumi comédie en baddi dum célibabé ñanden tan mi yehi gangel seku Moussa bad mi ton ko comédie mi wima bado formé metteur en scène bado formé théâtre populaire il faut mbaawa dum mbaawa hen wadde formé neddo woni ko min mi fodondirta hande wonbe ganda ko kambe buri forde wala ko kambe buri yodde e wadde comédie ko wayno Ablaye Pousse-Pousse en ko wayno Yero en ko wayno Amadou Diallo en kambe e be joddi e wadde comédie min be de joddi e wadde la classe en drame en mais somi rewini be ndewato en kawro yi yeso en gagnoto tan buri buri enen fof mbiyen eden mbadi sil gorto tan mbaden mbaden sil gorto tan e bi eden eden duñondira ton eden oyondira alors que ko ko enen tan c'est ko PUULAR ko wolof yeto ko c'est ko comment dire ko français yeto ko c'est nous dans nous mun fof fodi ko rewde lawol godol potten après gagnoden quoi ko dum tan nani men mais mbede wawi dum chaque fois somi yehi tourner min ko ko comédie mbadami adan wawa yade tourner ada ada joueur drame wala godum hewan jaabi manam ngalam Abda paten kadi e namgal gongal nde wonno ko dum adduma do machallah bandirabe ko dum padema donc muda namdoma an ciagal an aden apart mogo ar jogi alhamdulillah rabbil alamin ar jogi meccal mangal meccata dum ko meccal mako an meccal mais est ce que ar yite hore ma e mogo mbatta o ayi hen hore ma e yettere Allah mbedo wa wiide mbedi yie hen horam puisque mi dañi hen himbam mais c'est tawi ko côté ngartama e kalis hewani ngalu hewani sa ƴewi ni ko dañat mi to e filmuji puisque joni ɓuri hewde ko film mbaɗan mi mi usti mogo o théâtre o ko mbaɗan mi e filmuji ko dañat mi to e filmuji ɗi ganduɗa wona PUULAR ɗi ɓuri hewde gartama ko dañat mi e mogo PUULAR o mais ha joni puisque ko mogo PUULAR o ɓurmi yidde ko ɗemgal ngal ƴellittumi donc hayso mi dañano hen mbuɗu mami sooroye comci ɗi ganduɗa majat ujunnaje temedere mi juwira ɗum mi ara mi jooɗo jon dum do hol ko woni probleme men e holno podden wadde ha mogo PUULAR arte place donc sa joni ma a wi kat an koy mogoji goddi di burda yide hore ma e mogo PUULAR a tank artiste PUULAR a wi non joni an holno podden wadde enen mogiyan ko be PUULAR wala producteur uji PUULAR wala yebo holno badden ha mogo PUULAR arte place mum ha dañe valeur ha mon fo yito hen hore mum don kam ko wallu
donc artiste ji mballondira ya producteur ji di aussi mballondira mball sumi mballondira ko producteur plus artiste ou bien artiste plus artiste donc won producteur ji kewdi nan do nan mbado produire film ji goddi tena mbawno arde yewa wadde produire des films ou bien de très belles séries en poular enen esi yewen wadde révolutionner combatten ko yewen peydude dum ha bura yibude ha bura jirude parce que sa ñewi heewbe joobe film ji goddi di ko halpulare donc ko watte to ko sa wadama e film ji poular di tan poular yi hat joni kadi mbele producteur ji kulata parce que hande ayet producteur jogo kaas mum ha heew arawiya ni yidi wallude legion poular wada film nangam wada casting mum so addi casting mum onon e onon artiste be koy mon on gona jokkundirbe on gona weldube parce que ayat nedo wiya min dem jourata e kare o wiya mi jourata e odo wiya mi jourata e odo mele producteur bi so boy kambe ne be chaltota ko non parce que onone koy mon on belondirani parce que ayat jon nedo wada casting wiya min de jourata e abda o wiya mi jourata odo mi jourata odo mele kadi producteur bi ne ciusi etude kaas men ne bado dum ton kadi non so tawi artiste ji pula de beldani min mitinani mitinani parce que min hewani ko mbadal mi fréquente artiste ji pula min beu jogi liggey yu goddi je tera di ganna ko hen gonni donc min ko casting jahan be noddat erango be biye e be jidi profil baado ni mi yaha so mi jettaama mi jowa so mi jetta ko mi jowata te aussi wona troupe jettete ko par personnage jettete donc don wawa wonde mi yida joude wala mi yida joude odo hande so mi jettaama aisha won jettaama hay so taw min aisha won min kaldata ni mais ko film o rendini min ligue rendini min golle rendini en jot en ligor sen ngani jahen sen ngani jahen donc ko non yaari mais so tawi ben dendi wala ben dendal min dum kam mi andana dum puisque min mi arami jotan mi xalawdam d'accord joni ngarten kadi mura andi yawtere mel fuddi ma nayude ngarten kadi e gundi yawtere de ne wonno en ba halde théâtre poular taw en jahani e tourner ji fouta di en jahani en redu fouta en jahani kadi e théâtre sur scène parce que neddo a wonde mogi yanke taw wada tourner sur scène e joni an théâtre sur scène jinni mal kala hen seeda a wadi tourner ji fouta wala ei mi waɗi tourné ji fouta heewani noon parce que ko gootol min mi yaade tourné fouta woni gangel seku moussa koɗo tourné on ko fouta mauritanie woni célibaɓe puisque liggeyam sahaji hokkani mi mi yaha tourné mi ɓooyaton ane te kadi en meeɗa yaadude tourné célibaɓe jaadude mbaɗen ɗon balɗe tacci gartuɗen e dañino contrat goɗɗo pour yaade melga mais en jahani puisque temps men hokkano en ɗum ɗum ɗon ɓooyi donc théâtre sur scène mi waɗi dañmi diplôme mum ko en 97 centre Jacques Chirac wonno goto ɗum waɗi ɗon lancé formation en théâtre populaire formation des formateurs ndiami mine ndeysan yo allah yurmu mo yaafam woni Mamadou Ndiaye Doss ko minen dañdi sédantagal ñalawma goto en théâtre populaire d'ailleurs sax o wiino kam yomi ar oxygène mi waɗa émission culturelle mbimo nono min softani hen donc théâtre populaire mbele waɗa ɗum mbele forme hen yimɓe ha joni ni ni peut être mi aussi formation ndi mais ha joni somi dañi groupe mo ganami vraiment mo yettani allah yettata mo yettani sababu yettata allah ande somi jonima ɗo han woni mogi yanke machallah mbiɗa wawi wiide ummi koye juuɗe moon parce que nden komi cukalel onon jeɓotnomi machallah amouro ko toon are yam nden hayso ɗon jahanno spectacle uji mon garanam ha galle so hiiri kadi no way hirtude fo gartoron kam ha galle donc kadi garten caggal liggey ma mo liggotoɗa o théâtre mo matta o en dehors théâtre en dehors liggey ma kadi ka journaliste beele waddude kadi wadde wonde journaliste e mogi yanke kadi liggade liggey ma o ndendina ɗen gueɗe tati foof beele ina weeɓi eyyi bon gorko kam fotani jogade liggey goto mi wani gorko ni neɗɗo mbiya ɗum fotani jogade liggey goto hande sa jogimo liggey goto tan sa renaka tampat mbeɗe mi jangguintu en français jangguintu donc journalisme o aussi planification tan mbeɗa waɗa journalisme journalisme o sa ƴeewi ni wona probléme mogo kalami toon ko éducation kalami toon ou bien sport ka journaliste sport non journaliste mbaɗan éducation mbaɗan parfois mi waɗan sport seeɗa mbaɗanmi culturel woni ne mbaɗanomi journalisme en wolof nde mbaɗanomi culturel ne mbaɗanmi journalisme en poular nde ko éducation kalami hen donc ɗum foof ko planification sa ƴeewi oɗo waktu pour mi ko jangguinoyde français
ko sunu janginaan o do waxtu kon walu ko journalisme moy waxtu kon walu ko théâtre ko planification tam joni mo yidi kari garta min e souvenir uji di ganduda wadi ma marqué e théâtre pulagu so akako tourneji di madano da ties parce que en gondi no ties en gondi mbour ay hi seeda fuura hay so heewani ay hi mais kalna min en seeda tan souvenir di ganduda da wan ma marqué te ayar awad awadama dum han anecdote tan mo gandar wa arwa dum hande anecdote kam ko kitto fini ko woni di jalede ko woni di woni ko ma wudi ala mi ala nyaf de kam tan puisque metis qui do n'ya xaten celibat non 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 même ton an affaire ma ngopé garde do fo né hala anecdote min ko an e jor min kale hala ties en baddi e ngehi ties jamono dum do korka e ta njaguji ne ngo ne njaguji ne dumanina ne ngotto ko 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 ni dire souwi théâtre pula ko buri to woni do hande important ni wi de théâtre pula ko do wi ko film pula ko ko wadi hande c'est un jeu théâtre pula meten ko pula c'est un jeu film jaxten ko bangi goddo min actuellement benen e filmuji didi min nyannen mi jeu do si ene wadi me hewani hande c'est un jeu film jaxten ko bangi goddo te pourtant won be don mi fof ko hal pula de be don bay arde hande gumminen théâtre pularo kha burato woni do don aussi ko producteur di ngarata mballundi ray men ndiren juude mbade hen investissement ji télé ji eno pourtant dagn de télé ji kewdi do au Sénégal pourquoi pas télé gore wala télé di tante et puis ha joni ni eden jew signalou ji wala quelque chose comme ça pour illi de pulago dum don fof waawi nawde théâtre pularo yeso donc yene mballundir aussi ben dañay formation di ndax mbado formation jilo formation di parce que kala ko natta ka pour du jangure dum wona tan mi yodi tan mi joyti pular wala mi nani pular tan mi joyti pular wala mi dañi ciomti joddi tan mi joyti donc théâtre won ko namdi mballondir hen aussi ngam burde yellide pulago e do mbaden dépasser OK c'est ça mbaden dépasser to njaaten no ene moji ene moji me eden poti eden poti wawde eden poti fodde yettade to buri do te en tuwa yettade ton taw jon ko burma hen welde e leñol ngol ko buri kam hen welde e leñol ngol ene hewi e surtout théâtre era kam ko bangi men ran jaar ene hewi surtout sa yalti no yimbe be baritouma respecte ni yimbe tottituma juude di ndewe tiagal ma belto e ko batta ko franchement min hande hayso yimbe fof ngoppino théâtre pular ngo pata hay somi dañane hen hay mbur hay so ko min wadata hen kaari sam mi wadata ngam yewde yimbe be tan somi yalti abdani ngari totte kam juude be calmine be kaba ndax abda nyanden mi yehi wuro no wi jambo jimton yimbe la goddo jogi tablette e clé o wi kanko woni do fans club fans abda numero 1 ha jambo subalo hay goddo susa don wadde critique abda taw mi tinan yew on te ko yumiraado wana ay jete te ko sibi hay inde ne mi sonna ko diskana mi yeko ko nopma ko yumiraado non don ay te ni heewi wobbe waabe ne suka be tokko papa abdou jo be ngoya papa abdou jo be belto parfois ni neddo wi abdou ne heewi ngurtu kabaay mum tawo ndeysan mi tinani dum foko ngam weltinde pulaagu tan dum don so mi jeewi dum tan mi sikkan so mi woppu jude mako inshallah a jara modde nado de ha tidon jokkon golle de wonno ko onon ba yornude dum ha yoda ko onon goni ancien gouloir uddi ko onon boyi hen gila hanki de plus de 20 ans odon hen donc il est temps kadi kabon chentiraji mon betema bur yarude yeso donc mot de la fin ma abda be di waxto yuni en bele da halde kadi ko mi namda kima don c'est comme bele yata ala mer yettuma na fe bele welto e emission aussi atto do ngam yewtude ma e ko fay e pulago
donc weltana pindi tv wede weltana fansu di fof de nyaago alla tan yo PUULAR yaadu yeso donc yen njagondir tan ha to njitten yettaado njettuden do inshallah ha dañu fandare men alla jaram jaram alla jaram jaram seydi job han mi salmini zeina ngarten kadi e bandirabe kadi wiide on nane de pudor den badden julmo wuri ko yebi yankobe pindi tv bayde joni eden gudda kadi min bada julmo wuri be gondu en meccal taw en kotondiraade bo limti kala juma kala gondo e der galle pindi fof modi mo julmo wuri kono wasata ni ciptoda hen seeda ko wayno kawam abou sambo job en tata leila kaw hammat muro yarlo ma no fe muro yafa ma muro tampinma ah daoudou moussa dia somi limti mi jumat ono fof kadi sohna ba wi ala mo dennuda meccal ala gondo pasoma sona mo dennuda meccal en dennumi meccal e gallonde wonno gondigal amel sofani ina yodi minen jidi yuma minen jidi baba kambe ne muro wada be julmo wuri ah ko wayno tidiane yatu sa djema umu jeng ma grande sœur ñanden tan wonno mine ma machallah te dungal ma ha der gallam ah mi yejitaani fanjay miñam murtanaabe joni kay mi ñaagi mon tan gopputon fanjay ara kambe fof umu jeng fanjay jeena bo saw so mi limtimi juumat kala liggotor pini jogotor o do micro no jogirtomi dum woni debbo hen suka hen mawdo hen gorko hen fof mi yuma juul mo wuri kadi mi yetti équipe technique o fof hono chat wala hono fof mi yetti on kadi mo riyu jarna on image ji jodi kadi mo do wiya so tawi bandirabe hon ko kalmi do ko henanaaki on odo jarlo odo jafo hala weban jinnom tan ko yo few mo do wiya on inshallah ha semaine prochaine taw ko moggi yanke goddo taw ko do tan e der pindi tv on jaraama ha semaine goddo men bandira TV.